Assalamu aleykum on julɓe. Musidal men julɓe mbowɓe min heɗaade ñande kala ñande, gila e subakaaji haa e ñalawmaaji mum e jemmaaji muɗum. Jettooje ngoodani Allah e Nelaaɗo e Cheikhana Amadou Tidiane radi. Fenndaade jonnde jooni nde jooɗiimi e nder mum nde, min Jenngi Bammbaaɗo. Ɗo ɗo Kolda 86 kilo. Ko ɗo galle am ɗo jaati mbaɗanmi ni oo ɗo bannde hannde. Ko ley caali am ɗo. Koni mi fewni mbaar mo annduɗaa ko mbaar pewniro affaire banndaaji. Mbaar o no ɓuuɓi. Mbaar o no timmi. Mbaar o no moƴƴi. Mbaar o ko mo ngalu, ko mo jonndeeji belɗi e konnguɗi belɗi. Jooni nde min jooɗi jooni e nder mum nde, miɗo wondi ɗo he ko Allah tagi ko fof yiɗi mi hombo woni on. Kañum mbiyammi Kate, kañum jeyi oo ɗo bannda. Ɗum woni Hamma Kate. Ɓoggol ngol jogiimi ɗo jooni jooni ngol. Tan ngol wiyetee njaru, ɓoggol njaru. Njaru haalta bamarankoore, haalta sarankulle, haalta bamarankoore, haalta ko fulfulde laamde. Wallahi Hamma Kate, so neɗɗo ƴefti ɓoggol njaru hoɗaniima, ƴefti heen konnguɗi gonduɗi he daliilu, watti he batte maaɗa, mimtata. Albarka e ujunnaaje ɗe jooni jooni e ley koyɗe am. Albarka e giggol hakkundeeji men ɗi. Albarka e fufuuru gorom ndu. Albarka e keesuuji suukara ɗe. Albarka e keesuuji nebbam ɗi. Koni oo ɗo ñalawma weli. Ko hoddu haali ko wonaa fenaande de. Hoddu wii hoɗanta mbo alaa hoɗande. Mo mboɗeeri seele cuɓe aawdi dokko mawɗo mo hula baasal jinga fooli jingana fooli mbaroodi mbaawdi. Aan wiyetee mo egga tillo fiya tableeji mo ngarmaaɗo mum jumbaani. Mo inna laminu bayna laminu hoolaaɓe e nder hoolaaɓe. Mo Allah tagani teddule e nder tedduɓe. Hamma Kase ko président de. Hikka mo sarti otooji hottollo faa heewi o addi Kolda min feera yiide hono ko njiimi ko to batte Kase. Koni ko ɗum woni artugu jaaji. Keɗo ɓoggol ngel ano haani bateede batu mo njiimi jooni jooni o. E nder caali am jaati o min Jenngi Bammbaaɗo galle am. Hono meede hoddu. Te hono meede hoddu. He anndude hoddu. Ɗum wonaa gootum. Hoddu e jewtere kala ko neɗɗo waɗan ma aduna. Allah waɗi ko an. Njamndi ñaamoori jamɗe ba. Annduɗo ko nafata ɗum ba. Kaalɗo e wammaaɓe ko weltini ba. Baawɗo dokkal ba. Rewoowo Allah ba. Annduɗo Allah ba. Waɗiroowo sabilillahi wa rasulihi ba. Oɗo kaset. O wonaa mo Janngi Bammbaaɗo feewnunoo haa gasi ena yeeso marché to mo soodi de. Kanko Hamma Kasi tigi jooɗi. Omo fewnane oɗo bannda. Nde wonno o taƴi kutu. Allah taganiimo gikke. Allah taganiimo ɓurde. Wallay Hamma Kasi waññata bannda. O sotta bannda pewnaaɗo e konnguɗi mum to marché. Sotta ko bannda wiide. O jooɗo o fewnane bannda. Kala ko neɗɗo yiɗi waɗde aduna, woppu haa yona ɗum. Ɗum addi ko kaalanmi ko min Janngi Bamba mbi mbo yiɗi waɗde. Yo accu haa waawa de. Kanko Hamma Kase, miɗo haalna o konngol gootol. Haɗdi nguurndam meeje aduna. Ko wuuri ko. Haa nde o nooti jooma fof. Bannda fof mo nanɗa e nder mañato makko. So a nanii toon ñeeño, kona e Fuladu jeyaade. Mo ngannduɗaa maana ena haala haala ñaam golleyaaji wona golle makko haalata. On tawata ko to Mali jeyaa, tawata ko ɗum. Kono ñeeño fof jeyaaɗo Fuladu, mo haa noddude ma, haa jooɗoɗaa e dingiral galle makko. Kaala ñaam golleyaaji makko, noon woni taƴoowo kutu. Noon woni ko ɓuri welde Allah. Hamma Kase ko gorko mettuɗo ñambude to bannge jikkeeji, gorko mettuɗo ñambude to bannge hakkunde mum e bani Aadama, annduɗo kaariyanke mo wonaa kaɓeteeɗo. Kaŋŋe waliyaaɓe, kaŋŋe fulaagu. So mi haali wiyetee Janngi Bamba ɗo, ene waawi mantude kaari, wonaa neɗɗo mantetee. Neɗɗo ko golle mum tan, Hamma Kase, a tinniima, a tañii ko. Ko heewi haalaama de, si haala yimɓe ka e golle Allah wonaa gootum. Wallay, wallay wonaa gootum. Keɗo ɓoggol ngel. Meeɗi waɗde heen ñalngu gooto e Masina. Buubu Arɗo Galo, Amina Galo, gorko nguuroori Galo, gorko mo ñaamata gacce Galo. Tuwo. Gorko daɓɓo juuta pehnango kammuuji babbiraagal ñama kala e ñaagotooɗo. Omo wonduno e bambaɗo makko gooto, ena wiyee Galo Segeñi Maabo. Bambaɗo o ko ŋaara, bambaɗo o ko kaalo ko wondi e dalilu, konnguɗi fof ɗi ngannda e dalilu. Feewaani. Wallay Hamma Kase. Keɗo ɓoggol ngel. Ñalawma mo min peewnata oɗo bannda o. Hannde ko alarba, hannde ko ɗimmitoore, en njogori ɗo waɗde banndaaji keewɗi e batte innde Hamma Kase. Allahumma amin. Nde wonno hannde ko alarba, sa'aanga 10 heures pawɗo minitaaji 3 subaka. Lewru tuubaako. Hannde ko ndu 12. Seydi Ba, koorowo Ramadan koɗanteeɗo hoddu, okkitirooɗo fii sabilillahi wa rasuli, baawɗo dalayilu kayraat. O noddi Alaji Saak, on ko kotoma. Kiikiiɗe Allah yonɗo fof, Galo Segeñe Maabo, o yaltinante heen ngawluuji ɗi. E base ɗe mberte, o jooɗoda e hoddu makko mo wondi e pullo makko mo hutaaka o, homo woni on? Ɗum woni Buubu Arɗo Galo. O wi Buubu Arɗo Galo, on wi mo naamu. O wi mbo wallay ndenoɗa Seeku Aamadu dokkaaɗo diine hannde e Hamdallahi o. So mo reenaaki mo, a reenaaki mo, o hoddama e tura umma. Buubu jaabaaki. Galo hoɗi hoddu ndu haa juuti, ruttiti konngol ngol e nawru Buubu Arɗo Galo. O wi ɗum Buubu, so a reenaaki Seeku Aamadu, joom diine o hannde e Hamdallahi, wallay mo heddamma e njuulu. Buubu rutti jaabi bambaɗo, mo wi ɗum bambaɗo. Min Buubu Arɗo Galo, mi fenata, mi hulata, mi firtata aadi Allah, mi jinata. Kaaddi miɗo heddi yande ko jam, ñande kadde keddimi e njuulu. Mi ɓira mbeewa pantoma, mi waɓɓo mbabba ndaƴƴeeri. A yiita ɗum gite ma bambaɗo. Seeku noon ko dokkaaɗo diine de. Ko waliyaari Allah. So a haali haala makko ɗo, ɗo ɗo Kolda, omo waawi ɗum nande ɗo ne e Sinthiane Hasana, to Hamma Kase woni to, mbaɗanteeɗo oɗo bannda o. Mo nani toon konngol ngol, kanko Seeku Aamadu, mbon wonde e jama o. Seede alansara, eɓe pira defte ɗe. O woppi haa futuro o juula. O wi yimɓe ɓe, onon fof mi ñaagike on, sabi Allah. Njehee koote to galleeji mon. Miɗo jogii hannde haaju to nder misiide am to. Accon hakke. Jama o hooti to galleeji, eɓe ngowno ɓe fada heen geeƴe. Ɓe njuula haa gasi heen ɓe caako. Ko ñamɓe fadaani geeƴe. Koɗi. Ndeysaan. Seydi Ba. Balɗe banna Fulani bul Fulaniya. Mo egga tillo fiya tam leji mo ngarmaɗo mum jombaani. Hamma Kase. A taƴi kutu. Sina ɗum Kanko joɗɗintanmi hannde e beetaweeje nder Kolda ɗo galle am jaati min janngi Bambaɗo. Ena diiña heen rajooje. Miɗo haala heen ñaam golleyaaje. Wonaa ko weeɓi. Pullo fof mo tawɗa taƴi kutu. Ko belɗo jokkude, belɗo askinde. Dokko mo nimsata kewɗo korle muusa lataaɗe. No haani jooɗaneede hono nde ɗo jonde nde jooɗimi e nder galle am. Min janngi Bambaɗo mi fewnan ma bannda ma. Ɗum wonaa pullo kala de. Wallahi. Oɗo tan jamaanu. Koni aduna yurmini. Yimɓe ɓe kooti galleji. Seeku Amadou watti darɗe ɗiɗi e futuro ko ɓenni ko. O ƴetti heen kurusi makko, mo jogii jinneeru wootu ndun wiyee Aali Suturaari. O noddi Aali Suturaari e jabbeeji kurusi makko. Aali Suturaari naati nder misiri to, tawi mo toon darii. Wi ɗum, Seeku amen, haalnam ko noddirɗaa mi. O wi ɗum, noddir maa mi. Ɗum ko faaboɗaa kam e Buubu Argal. Mi nannga mo, mi watta mo e laawol diine Allah. O caliiɗo rewde Allah, o ruttini aybinaade e julɓe ɓe. Jinno wi mo, mi nanii. Kono mi wiyat ma mi jaɓii de. Sabu mi suusaa Buubu Argal. Ko kulaaɗo, ko koolaaɗo, ko dokkaaɗo, ko donkanaaɗo, jaaruɗo jam jam. Miɗo waawi ma faabaade geɗel gootel, mi noddan ma Samuru Jinne. Buubu ko keefere, Samuru Jinne ko keefere, keefere waawani hono mum de, Seeku am. O wi ɗum tinno wallam. Ko ndewɗaa fof wallam. Ndu yahi. Ndu tawi heen Samuru Jinne no bata ndun ko laamɗo jinneeji. O wi Samuru Jinne, ndu yeeƴii mo. O wi ɗum Seeku Amadou dokkaaɗo hannde diine e Hamdallahi. Wona a juumaani mo ne? O wi miɗo anndi ko. O wi mo fadi ma ko ɓuri yaawde hinƴan wisere. Ndu seeki leydi Allah ñooti naati e tandamaare ndu naati to nder misire ndu wi ɗum Seeku amen. Haalnam ko noddirɗaa mi. Seeku Amadou wi aɗa anndi ko noddirmaa mi? Njiɗmi. Mi nanii Buubu Arɗo Galo konngol gootol alantaraagu ɓennuɗo o. Konngol ngol haawnike kam. Omo yenna julɓe. O jaɓaani rewde Allah. O aybini julɓe. Tinno walla mi nannga mo. Mi watta mo e laawol diine Allah ɗo ɗo Hamdallahi. Jinno wi mo mi nanii. Kono mi wiyat ma mi jaɓi. Sabu mi suusaa Seeku, mi suusaa Buubu Arɗo Galo. Ko dokkaaɗo, ko donkanaaɗo. Miɗo suusi bambaɗo makko, on fiyanta mo hoɗdu. Ɓoggol njanungol artira ganndal makko. On rokkata mo jaam rew. Sinaa mbo hoɗana, o wonta jaambar. Sinaa mbo hoɗana, o siforta ko arta janngo. So en keɓii hoɗdu bambaɗo o, en njiiɓii hakkille makko, en keɓat Buubu. Wi ɗum tinno ngal ndewta fof walla faami hen ɗo Buubu, o wi ɗum bisimilla. Ndu wi mo, a woppat haa laamɗo kala ɗo laaminoo aduna taw yimɓe kooti leloyaade hay gooto heddaaki e batu ɗum. Mi yaha to Buubu Arɗo Galo hoɗi to, kañ ko ko neene e honno ko Mali. Jinne o woppi haa yimɓe lali. Ndu immi. Ndu yahi to neene. Ndu tawi yimɓe neene caakiima e hiirooji mumen. Bambaɗo leloyiima to suudu mum. Jinne o yahi haa naati nder suudu to, ndu tawi Galo Segeñi ma bambaɗo. Buubu Arɗo Galo o no ɗaani. Ndu laari haa ƴerde ɓurnde suudu ndu, ndu waali e nder mum. Ndu haɓɓi ɗum gaarawol gootol falle. Ngo tenti Galo Segeñi ma, wi ɗum Galo. Galo wi naam. O wi fertu gite ma, ƴeewa hoko tiimi hoore ma. Galo tijji kolo suudu o. O laari nde haaƴorde no foti mawnude. Nde ɗo tii ko gaarawol gooto falle jogii ɗum. Nde so ɓoccitike, o hootan laakara. Galo Segeñi Maabu looki. To Buubu Arɗo Galo wonno to dogi arde haa dari e takko dammugal. Wi ɗum Galo Segeñi Maabu, wi ɗum naam. O wi ɗum haalnam ko yani e ma. Jinne o nani konngol ngol, anndi ko Buubu tigi ari ɗo. Ndu suuɗi to nder, ko nder suudu to. Ndu itti haaƴorde nde. Galo Segeñi Maabu inni muurti wudere ko muurino ko. O wi kori wona Buubu Arɗo Galo? Buubu wi wallay ko min. O wi mo mi jaɓi. Jonɗo e jontaaɗo. Laamiiɗo e laamaaɗo. Pullo e gaynaako mum. Maccuɗo e dimo. Kala ko taga aduna ko gite ma njii Buubu ko aan waawi ɗum. Ko arno e am ko doggi hooti wota tampin hoore ma. Ya leloyo. Buubu rutti. Jinne o acci haa mo rutti tan. Ndu ƴetti nde haaƴorde ndu tappi ɗum e hoore Galo Segeñi Maabu. Hakkille o jiiɓa. Boɗeeji kaɓɓa e hoore makko. O naatti e ladde mo artaani. Ndu arti. Ndu wi Seeku Amadou mi heɓi bambaɗo Buubu. Janngo so weeti laara fulɓe. Ɓe kaɓɓa pucci. Ɓe njahana Buubu Arɗo Galo ɓe ngadda mo. Buubu finta hoɗnaaka ɓoggol njaru. Buubu ɗaanotaako hoɗnaaka ɓoggol njaru. Buubu ɗannotaako yaadaani e piyo ɓoggol njaru. Keɗoɗen ɓoggol njaru jooni. Wallahi kadi. Njaru. Ñaageeti ka nanta ɗo de. Moƴƴo ñallal gootal nanta ɗo de. Hakkunde am Allah lamɗo jarga o ko mi pullo nanta ɗo. Yo hamma kasi. Keɗo ɓoggol njaru. Ɓe njuuli fajiri haa ɓe gayni ko. Seeku Aamadu, o wiino tamulde nde tappa, nde tappa, Maasinankooɓe ko heddino to cuuɗi ko fof ari. O wi guluuje 10 puccu jooni jooni yo haɓɓe, yimɓe njaha to neene ɓe ngaddana mo Buubu Arɗo Galo, tawa o finaani. Sukaaɓe ɓe kaɓɓi dimaɗi haa ɓe gayni 1000 puccu. Ɓe ngimmi. Ɓe ngokka Fatiha e Salatul Fatiha. Ɓe njaɓɓi he bahillo. Ɓe njooɗi Maama Labbo, ɓe muɓɓi sakke, ko ɗum woni garanke. Ɓe tacci leeɓol tesengol karɓa juuliji ɗen juuli. Ɓe caggal ngimmi, caggal tawti ɗe yeeso, ɗe yeeso, ɓenni yeeso. Pucci nangi e Waali Jaw, ɓe nangi e sakke ɗo. Haa ɓe njotti neene. Ɓe tawi Buubu finaani e nder neene. Ɓe naati to suudu Buubu Arɗo Galo, ɓe kaɓɓi mo ɓoggi haa ɗi keddi. Wallay ko on ñan saalaanu mbo en yalti. On ñan baami yalti, hakke ko ɓoggi Buubu haɓɓa ko. So pullo haɓɓaama, ɗum moƴƴaani de. Kooni tawi ko boni waɗi. Ɓe njaltini Buubu, rewɓe kala jiɗɗo dillude ɓe pawa ella e muɗum joom deƴƴa. Wallay Hamma Kase. Oɗo ñalawma, hoto dogande kam namnaade. Te ɓiɓɓe fulɓe, ɓe tawtoraaka ɗiɗo ñalawmaaji, kono ɓe nannani. Seydi Ba, wallay, wallay, mi alaa hirande hatta jamma ara jamma yaha ko haaju mum. On waktu, ɓe kaɓɓi Buubu haa jooni, ɓe njaltini e puccu Buubu Arɗo Galo ɗum, ɓe njaltini ngu. Ɓe ndaari Buubu, ɓe kippi mo e puccu ngu. Ɓe kaɓɓi puccu Buubu o to caggal pucci maɓɓe to. Ɓe tawi Seeku Aamadu ɗi bata, caaɗi ɗi heƴaani, mbaaruuji ɗi keƴaani, damal miccidegal heƴaani, piiɗi faɗi foto Buubu addi. Ɓe njotti. Ɓe mbi Seeku Aamadu, Seeku wi naam. Ɓe mbi mo ɓe ngaddi Buubu. O wi hoto mo woni? Wiya o moni. O wi pitte ɓoggi ɗi e dow makko. O wi ngaccitee mo juuɗe mon, ɓe ngacciti. Buubu Arɗo Galo jippi e puccu mum ngu ɓaari doygal miccidegal. Seeku Aamadu wi mo saɗi aɗa wiya subhanallah. Aan haani wiyeede saɗi. Ɓiɗɗo gorko kaɓɓooɗo Buubu Arɗo Galo ɓoggi. Feera heɓo aduna nden noon aan haani wiyeede saɗi. O wi ɗum Buubu, aɗa anndi ko noddin ma? O wi mo mi annda. O wi mo njirni, ko njuula, koora, cakkora, ko neɗɗo ko gaccigaaɗo, ko idaaki e diine. Ko ɗino haani sakkitaade e diine Buuba? Buubu wi mo mi nani, nande e jaɓde e waadi salaade fes. O wi ɗum Buubu. Njirni ko njuula, koora. O wi ɗum Buubu. Njirni ko njuula, koora, cakkora, ɗum addirmaami. Buubu wi mo, wallay mi nandi. Nande e jaɓde e waayde salaade fes. Foti tati. Ko ɗino haali ko jaaboɗaa joomum. Mi nani ko kaalɗaa ko mi wiyan ma mi jaɓiide. Min Buubu Arɗo Galo, mi hulata, mi fenata, mi firtata aadi Allah, ñande kala keddiimi e njuulde. Mi selata ko jamde, mi ɓiran mbeewa pantoma, mi waɓɓo mbaɓɓa daggiri. Ayi, haala kam natiide. Way mo so a salima julde, mi wiima mi taccal leggal daande ma, wimbo wallay, wallay, ko ni, Seeku Amadou. Min Buubu mi hultaade, mi fenta, mi firtata aadi Allah, mi jinata. Min, neɗɗo haala haalde ko watta janngo. Mi haalantama ko mi watta. Ko kaalan maami ko, fiɗota ko Seeku am. O wi jama o, on nani ko Buubu haali? Ɓe mbi min nani. O wi hono ngatten? Jama o woɓɓe mbi, kirten Buubu, ceerten e makko. Mo jogiiɗon jaawanɗo gooto on wiimo, Seeku Amadou, yimɓe ma e yimɓe Buubu hoko ɓuri? O wi ko yimɓe am ɓuri. O wi mbo miɗo yiɗi cela e Buubu, sabu Buubu ko ngirlaajo. Ɗum mbiyeten gaaɓon, ɗum mbiyeten keleŋana. Ɗi ɗiɗi fof ɓe mbiyata ngirla. O wi ɗum ngirlaajo heɓetaake ñalawma gooto de. Miɗo yiɗi cela e Buubu. Mawɓe woɓɓe mbi no Buubu holle galle mum. Seeku Amadou ñaagoɗa Allah mbele Buubu no rutto e ngirla. Buubu holla ɗum galle mum. O fittana suudu. O yahi toon. O wirdi mo. Haa jooni tawi Buubu salli on. Arta mo tawtude e njuulu Allah ɗum. Waɗoyi heen ñalngu gooto tan mo salti mo ruttani paali makko konjam. Yimɓe ngatti haalande Seeku Amadou mbi mo, kono ƴeewe ko Hamma Kasi watta. Ko o bannda tigi jogori liggeede no haaniri ni. Omo juurana ɗum. Fuutankooɓe mbi, enen mbiɗen omo jumbana bannda o. Njargu. O rosi. Yimɓe ngari. Ngari mbi Seeku Amadu, Buubu kay no juula ɗo, ɗo misiri ɗo. O selaani konjam de. Seeku yi wallay ko onon njiyata ko Buubu gollata. Min ko ñaaginoomi Allah ko, Allah waɗi timmi. Buubu heddima juulde. Bambaɗo mbo jinne o jiiɓuno hakkille o. Ñawnda to e seerenɓe moƴƴuɓe. Haa mo selli. O tourni hoddu makko. O ñambu daasa e kewal makko sira. O arani joom majjo Buubu arɗo galle, wi ɗum wela ɓattaade, wi mo naam. O wi mo janngo, mi dawat, mi hirda, mi yahat wendo ko tati ɗi fii mi watti daɗɗi janngo. Pullo am ɗo waali fof no haani mi waala ɗum mi fiyana mo ɓoggol njaru. Hay sinno ko laakara. O wi mo wallay Bamba ɗum no haani. O leli haa gertogal naamni joom haaju. O haɓɓi ndimaagu makko, o watti jappeeje ɗe. O lukkiti hoddu makko. O sindi paali makko konjam tan. Njooɓaari. Mo yahi haa mo naatti Hamdallah, mo namni yimɓe hoto Buubu hettu. Haa ɓe kolli mo suudu ndu Buubu hettu. Mo yahi mo yotti mo. Omo hoɗa ngol ɓoggol njaru seese, seese. Ko ɗum iwri Buubu to leydi. Njaru. Omo waɗa ngol ɓoggol njaru. Hoddu ndu iwri Buubu to lees. Tan ɗo ñoorti wudere ko o muurino ko. Buubu laari Bambaɗo. Gila to hoddu to. E mbaadi ndi. E cegeneeje ɗe. O wi so mi mboofataano, taa wonaa ɗoyngol nannganno kam, mi sikkanno tan ko Bambaɗo am jooɗino fiyana mi ɓoggol njaru. Galo Sagiñ Maabo. O wi mo wallay a mboofaani. A juumaani Buubu am, ko min woni Galo Sagiñ Maabo. Wela ɓattaade, jomba jomma. O wi mo naam. O wi o salminiima, a jaɓii heddaade e njuulu. Yaa mballi ɓuuɓane, Allah hinno yaafo ma e nder Madina. O wi ɗum Buubu. Buubu wi mo naam. O wi mo Omar e Sama Donde mo Sooki Donde e Mamoudou Donde. O salminiima. O wi a jaɓii heddaade e njuulu e nder Masina. Allah hinno yaafo ma. An kay a laatiima ŋunuure. Koko Masinankooɓe mbiyata ŋunuure? Danngu. Ɓe mbii Buubu jooni, wonnan to leydi tan no immo. Waɗi ko ɗum metti. O wi ɗum Buubu. Buubu wi mo naam. O wi mbo Saada Ɗigal Saada. O wi mbo salminiima. A jaɓii heddaade e njuulu. Yo mballi ɓuuɓane, Allah yurmo yaafo ma. Tan Buubu wi Bambaɗo, ko min nattuno e diine Seeku Amadu? Wi mo wallay ko an. Wi mo mi yalti haa to fuɗɗoodi. O wi mo so a yalti, accu mi haɓɓa pucci men ɗi njehen kooten neene. O wi mi hootirta noon. Nde ngadditee-mi nde, mi naɓaama haa to misiide to, so mi hootan, accu mi yaha haa to misiide mi waynoo ɓe. Woppu, haa so nawru ma ɗum nani ko ɓe mbiyata ko Allahu akbar. Nden noon taa ɓe kawriti, nde mi waynoo ɓe. Ɓe njooɗi haa bottaji ɗe njoni. Ɓe njooɗi haa sallifanaare nde ƴeeŋi. Nodinaa to misiide to. Ɓe njuuli haa ɓe gayni. Amadou, Amadou en ɓe. Ɓe 330 yimɓe tato ɓe kawriti e nder mbaaruuji ɗi. Eɓe njaltini defte ɗe. Eɓe pira. Allah wii, Nelaaɗo wii. Heddii ɓe ɗi koota galleeji mumen. Tan Bamba nani dillere hootooɓe ɓe. O wi yo ɓe koota ɗo. Ɓe mbii ko minen. O wi acce hakke, ndaree ɗo mi lamndoo. O yalti damal galle ɗo. O wi ko onon noddanno Allah gila naane to misiide to? Ɓe mbii wallay ko minen. O wi kollee kam ko Allah yoɓi on toon ko. Koni. Koni ko o Bambaɗo waawi irtude gure. Ɓe ndaari mo haa juuti. Ɓe mbii ko ɗiɗi woni ma. Ko a kaangaaɗo. So yawtii ɗon, a jibinaaka e Hamdallay, mbo haangaaka. E jibinaaɗo e Hamdallay, haalta ɗi konnguɗi min tewtata ko ɓe ɓenni. Wartoyi Buubu, dimo ko konngol nde aan wiino, so nawru am ndu nani Allahu akbar, taa ɓe pari. Ɓe mbaɗi Allahu akbar haa ɓe tilike. Masina ko ɓe mbii ɓe gayni. Ɗum ɓe mbiyata tilike. Jooni hono mbatten? O yaɓɓu dimaaɗi o haɓɓi. Ɓe njahi haa to misiide to ɓe tawi Amadou ɗi bata, dewte ɗe pire. Cagguɗo fof mo sangita ɗum. Tan Buubu wi, "Assalamu aleykum jamaatul muslimina." Ɓe mbi, "Bisimilla." O wi, "Seeku Amadou." Seeku wi, "Naam." O wi, "Ko min Buubu nattuno e diine ma." O wi mo, "Wallahi." O wi mo, "Mi yalti haa to fuɗɗoode teddingal ma." O wi, "Bambaɗo, hokkam kewal ma sira." O totti mo kewal ngal. O juppi e nano haa ɗum heewi. O sumbi haa ɓuuɓi. O wukkoyi to almaami o darto to nder misiide to. O wi, "Ɗum woni njooɓaari mbaynordi ma. Mi hooti neene. Alansara mo ngonɗen fewnuɗen hannde o, tawata kam nokku sina neene. Jam herti en haa neene." Seeku Amadou naatiri nder misiide to. Mo laari sire o. Hawni mo, o jooɗi e nguru makko. O ñaagi Allah, o rutti, o arti ka jamaa ga, o wi yimɓe ɓe, "Kawritine guluuji 10 ndimaagu, abbe Buubu. Addane kam mo jooni jooni." Sukaaɓe kabbi e dimaaɗi. O wi, "So on jokki mo haa on tawi mbo yawti jaɓɓi nanki, mboppe mbo de. Dokkaaɗo ko dokkaaɗo ko donkanaa." Ɓe mbaɓɓi pucci maɓɓe. Bamba ɗaɗi hoɗangol ɓoggol, ɗi accina Buubu, ɗi wiya mo, mo jalal manngal, jabbirgal manngal, woppetaake, wakketaake, daasetaake, rondetaake, lukkitaake. Ronde taƴa daande, lukkite yuppa tette, daase coddoni suudu. Ina accina mo yaade, Buubu yeeƴotaako. Hay sa foɗɗi, hay sa felli giɗi caggal makko, Buubu yeeƴotaako. Bamba ɗo yetti caggal makko tan, o yi koye dimaaɗi ɗe. O yi Buubu, pucci ceerno o ɗiɗi jokki en de, Buubu jaabaaki. Wallahi. Njeru. Wallahi. On nokku. Ɗi ɓattiiɓe. O yi ɗum Buubu so reenaaki. Pucci ceerno o nanngirte junngo. Buubu rutti jaabi mo, so ɗi keftiima, mi rokkete ceerno e deftere mum cooda sire. Ko woni? Hadde e ceernaajo moƴƴaani de. Sa weltini ɓernde ceerno, soko mo ceerno a anndan. Sa mettini ɓernde ceerno, soko mo ceerno a anndan de. E mbaggol oɗo banda, ko woni ko Hamma Kasi jeyi o banda. O wona banda kopiyaaɗo de. Bandaaji keewɗi ɓiriino e nder adunaaru Allah ndu. Baɗaaɗi copié. Nana banda tan welma kaari. Mbiɗo yiɗi mi sotta kaaƴe. Kam banda kase wanjata banda. Banda fof mo jiɗa kase wanji. Wona jaliijo jeyaaɗo e nder jibinande makko. Ko neɗɗo taƴi kuta. Jaliiɓe nder leydi ma. No haani wota wanju bandaaji maɓɓe. Koni nelamɓe. Ayi fofuuji gore ɗi. Albarka e saakuuji maaro ɗi. O soodi saakuuji maaro. O waɗi dépenseji. Koni oɗo ñalawma hannde weli. Mi wiima ɓiɓɓe fulɓe ɓe. Ɓe tawtoraaka o ñalawma, kono ɓe nanan mo. Kasi am mbati a tinaani. Soko welanno ɓiɓɓe fulɓe ɓe. Kaa ko a sambardu gaɗa galle. Wuuri anndaaka. Maayitinaaka. Kono kosam ɓenndu neene belɗam haɗi. Barke ko ngonduɗaa ko jooni, tawde ko doddu heɓatnoo ɗum. Ɗi woodi soɗɓe mobileji, ko daɗiri wambaaɓe, ɓe ɓaŋatno mobileji ɗi. Ɓe ndodda heen haa ɓe terteb barke ɗe e juuɗe ma. Kono kosam enndu neene belɗam haɗi kasi am. Barke ko ngonduɗaa ko. Ɗum wela heɓde de. Alaa ko wattani tina tinaare. E yoɓaare laaɓal. Wallahi so dimo waawi konngol mum, waawi koyɗe mum, waawi jikki mum, waawi hakkunde mum e bani Adama, no haani bateede. Kono oɗo batuɗo min batima jooni jooni o, no fiya neɗɗo mbi hoddu. Ɓe ngayi haa ɓe njotti jaɓɓiki. Nde ɓe njottoto jaɓɓiki, Buubu yawtiki mètreji 6. Ndesan. A yii de. Ɓe ngari haa ɓe jaɓɓi ɗi, pucci ɗi fof koofi ɗon, ɗi mbaɗi ɗon mugol maggal. Ɓeeɗa mbi, Ceerno wino so en ngari en tawi mbo yawti jaɓɓiki kaaɗen ɗo. Heddiiɓe mbi jooni kam, ɗo won ɗo, jaɓɓiki wallata en, Ceerno wallata en. Njokken Buubu haa keɓen mbo, nanngen mbo. Ayi, ɓe njokki Buubu haa ɓe keddori makko mètreji 7. O yi Bamba turo hokkam gawƴal, on turi okki mbo gawƴal. Mo setti ngal haa ngal seeɗi, mbon wonde talkuru ñaagunde Allah. Ceernaajo ceernuɗo goonga e fenaande fewnani mbo talkuru ndu. O haɓɓi e gawƴal ngal, o tempi. Tan gawƴal ngal wonti labbo cette jeegom. Buubu heppanaani ɓe de, haa heddi mètreji 3. Ndimaagu hakkundeeji maɓɓe. Ɓiɓɓiije caaki, taltali cumbi, dokko yenniti, jappeeje caami, ujunnaaje, o liɓi heen 1000 ɓiɗɗo gorko. 9000 ɗe, o doggi e majje haa ɗe njawti damal misiide ngal. O rutti ndimaagu, o arti e baafi heen, e nguru Seeku Amadou. O wii ɗum, Seeku Amadou, en ngonaa gootum. Min ko mi keleŋana, aan ko a ceernaajo.